kaɓeteɗo so foolama heewi sikkude ceerno o woni koye jingude mo anda Allah so yii jontaɗo sikkata ko fonno yontede muɗum ko oɗa hefti ɗum tawala anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukuna hamalan bal arsala ilayna rasulan ɗum tagi mbimi nde jooɗimi 2STV mbimi to yiɗodirde ala nafodirde ala to yiɗodirde ala koddigal ala to yiɗodirde ala hay jiiɗigal wawa wonde ɗon ma jiiɗa neɗɗo hoddu mum welma haala muɗum welma hoko tagi Allah wi Muhammadou Ahmadou Hamidou mahmudun ahidun wahidun mahin hasirun agibun da yasin dahirun mudhirun tayyibun sayyidun rasulun nabiyyun rasulur rahmati qayyimun jami'un muktafin muqaffa rasulul malahimi rasulur rahati kamilun iklilun mudassirun muzammilun abdullahi habibullahi safiyullahi najiyullahi kalimullahi khatimun anbiya'i khatimun rusli muhyun munjir muzakkirun nasirun non din jayi ali sambaylo jawa abu yara jari amadou e jawo yara sambogo mbo yawi yidde yiɗa kay ko ɗum tagi Allah wimo yasin wal qur'anil hakimi innaka la minal mustamina ala siratil mustaqim e ma joɗɗo ko haaldata koye Mouhammadou mi wondiri qur'ana ñeñaɗo an ka malaɗo te goɗɗa koye lawol poccigol ɗum Allah wimo faman ada dakhalal janna o man asa dakhalal nar an Mouhammadou kala mo rewe ma ha mayi nata alijanna kala mo lundi ma ha mayi nata jaygue albarka pulaagu sa yiɗa pullo kam pullo ko min andi pullo ko min wawi pullo kadi ko min suusi pullo jondam ɗo e Pindi TV ko wasu en jondam ɗo e Pindi TV ko ɓeydare en ayi ɓe mbima sa fergetima a murɓima sa haftima hayso tonduma taƴi wota darto murɓiɗa ɗo darata ko to perguitiɗa ɗo sa ummima to gummiɗa ɗo so wodi to jottiɗa ɗo ɓaade ko ɗon ñagotonoɗa Allah rutto e to gumminoɗa ɗo jarnaɓe mbiɗa jarna Pindi TV ko Daouda Dia mbiɗa salmina Daouda Dia aɗa andi Daouda Moussa Dia aɗa andi wonde hay acteur film weeɓani saka acteur leñol e sinno wonano hono dani holko jawdi nafata sinno wonano bandu men en ɓe dañde jawdi wona leptude bandu men de ala ko wallude bandu men woto dañir jawdi pula lepta ɓe hoddiɓe maɓe ɗum tagi pular wi hoddude karollo ɓuuri hoddude mbir Dieynaba Harouna sa hoddi e karollo subaka fof woda ko fewnanma sa hodde mbir subaka fof o rondoma ha mbeya tappa e leydi ndeka noon hoddude e karollo ɓuuri hoddude mbir goddol faydata ɗiɗo ñamminɗo ɗum ha haari e ɗeɗɗuɗo ɗum ha fekkori goddol faydata ɓe albarka pulaagu no Dieynaba Harouna deddi Hamadi Bouka Elijam Modi wiiri ni wallahi mbo wakkani limde yiɗɓe muɗum kono hebbina añɓe muɗum tan saba wawa limde aduna o fof machallah waɗi fayida ha no fewi mbaɗandi bandiraɓe ɓe keeɓi hen beelamma ha no hannirta ni kono kadi jokketen tan ko to guinnuɗa o mo gandanɗa hoorema woni Daouda Moussa Dia o woni gorko mo wendu Boosay machallah hardi bonnani ko kañum fof ko kañum so tawi Pindi TV hande wawi wonde walla wawi yiyede ko sababude makko wadde en jarnimo no fewi kono kadi en jarnimo mawɗo galle o hono mo gandanɗa hoorema woni abou samba diop nonno machallah ko kanko tigui woni gardiɗo ko kanko woni jaalal manggal ngal daraniɗo o Pindi TV hano hanirtani kono kadi sen kaali ɓen ɗon en ciftorat ɗo denɗi meɗen o mo gandanɗa hoorema ko jiɗɗo ñebbe hano hannirtani kono kadi en dokkimo ɗiɗo gaaci belɗi o mo ganduɗa woni Sali Dia en beltanimomo hano hannirtani kono kadi so tawi Pindi TV wawi wonde ko woni ko en jetta